amnata to yamoni ni wa yatti won ko gogo ay sahani kam an won ko ganduda hen ala ko woni o comportement ko woni kadi ala haydara ko tinda hakkunde men haydara anda hen haydara ko woni ko haalama tay won ko juudo ton kam kalna kam walla tawan ko won ko ganduda hen kalna kam sudan haydara mi sudan ko to ya o yatti kali dai kali dil chukule adena men polesan karam yew finalement Abda wadi réussir bon Abda de wadi réussir mais yoro wonan responsable so wonno responsable o yaltinta magalle o ko wawi wonde fof mo fonno mo wadde soutenir mais o betti kam non bon min yero mi dum de nani ma haydara mi jagganani mo parce que mi jeto mi tan ko min wadi problème ndax Abda de tampinto kam de na fuddo wadde kam menacer téléphone aji di mi fonno haalan demo mi haalam na Abda problème mo fof bon photo da ko mi waddo te ka anda hen haydara ko day to bal bi ma bandam do fof velani mi yewi hôpital docteur bi gam ko mi ci wida 6 semaines ha jonte jeego jonte yorotani dum ni jami hambada haalana mo de men taw problème aji fuddi ma Abda ari jonnon bi mi sami hanni o wayre kono biida yaltude galdo ni wala goddum bon mais mami haalino de ah bien sûr pourquoi non wayre kono gondan ko wade profito pour problème woni koto haalano haydara mbimi sumi ummi do mami noddumo non et non Bang Oto Yasin Yasin cukup jalan deh. Ajiu tidak ki Yasin yar. Yo rinto me. Ajiu tidak ki bab. Ya. Yaro ne hiwdo ko de. Ibe jindiri de. Ha joni ajiu tidak ki no fewi. En way wonde ko e mako de. To ko mo dramo to gol ko adramo. Haji liggéey ko hiwdo koyde de sino ko sagam dum ko occasion kalda yero hawnaki o japp to mo japp yimo dum hiwdo koyde jindiri ha jodi a jiwtira dum no fi biyam yero ko marodi Congori yero ko mbarodi paadndi ndiyata ɗum fono e warde noon an ka ɓiyam te kadi mbaɗa yenana kadi a tampe ɗum ɗon feewi Yasin ko gollum ton joɓete mami Diewo baba xana yurmaki Yasin a yurmaki o tampi de sibu Allah baba hokkuma chance makko kalda yero dum jinmi neddo de kañum tampinto horum yaduna gabbiɗo ma heɓtata ko on ko yaade warata ɗum wat ko mbawɗa ƴettu ko mbawɗa sa lilimon ɗanoɗa mo deeɓi tuumede ala fonde ɗo fota walla herse ɗo fota bonande no waɗi jobdi mum moƴƴere waɗi jobdi mum
asiko be wonde samet ko woppi ton ko jobdede ko dum ko yobede ko be barno ko dum jewete ya so woni o aduna affaire de grema jogla haqqille ganda neddo ko jikko yum to jobete kala golle be balle mum hay Allah jomen ñaawata do koy golle balle so golle ma jodi ñaaw da mo jer so golle ma boli ñaaw da boli sibu Allah ñaagi ma dum hokkuma sans kalda yero ay gol lawol aljuma o garo jasimer jodanto mani yehira jama bi wande tampi yo hedde ma joni ko wadde santas bamma kasila mbra andi on boy katande kadi ma sha Allah min ka biyam aboy waddani ko digi outu kan so dum kal say ma so bamma jesner wa wonde mani ya hende ko mbawmi hen ko weltima kasila ko mbawmi hen ko aha kono hoyiki non ko mbaroli congor ndi yeta jekkundir ɗon o kisma yasin to gonmi ɗo ɓe wawa hay haalde comme beltude ha ko ɗon tan wawi haalde vraiment vous avez assuré kala ko jinnomi hebde ko jinnomi dañde machallah mi yiɗi ɗum très bien tanke tan o luɓori kam galle o mi weltima ɗo joni ɗo gonmi ɗo hay probléme goto mi ala ene wayno tan ko gallam gonmi ne heddi tan komi yettoyo d'accord machallah donc ça y est monsieur Sow ouais. ça se passe machallah joni jamma e ñalawma amin jindira comme il faut très bien comme il faut très bien monsieur Diop merci beaucoup donc votre mission est accomplie liggéey ma timmi contrat ma ene wayno gasi wona ene wayno ni ko gasi mais aɗa joni moɗa supprimer dossier ma à partir de maintenant Zara oto daro ɗo dari numéro mo téléphone mbaɗamo liste noire a natti jogani mo ko haaju golle ma timmi Allah jarama a jarama min kisma wona kindam minema gasi joni ɗo ɗo kalatan ɗo gasi ha laaƴ a anda kam min andama mbaren feere noon billet ma mbaɗa feere daña no kotirɗa billet ma presque paɗi billet ma no disponible de toute façon ko billet ouvert dans 2-3 jours a hooti par ce que mission ko mbeɗen gasi Marieta na mama oɗon jooɗi ayi de boɗum aɗa yewtude bi yumma ayi de mama ne welami ko noon a ñantima noon mbaɗon jewti ala min o wiyalima haydara wat feere noon kalda e bi yumma addunomo ɗo ko joom galle makko sellama o safrima alhamdulillahi o dañi jaam yo wat feere noon no ruttire suudu mum te ɗum ɗon koye jungo ma pawmi ɗum a faami joni mi woppimo ɗoɗon jeeya komi ƴeehowo tour kadi mi tardude anani mama anani lawol jam so Allah jaɓi eyo mi woppe e juuɗe ma merci a jarama wa Dieynaba an ko cutta kam anda Dieynaba guila nden ha joni wa kam wiide haydara an oppanam haalanena manne mais Dieynaba sérieusement hakkude min tan e ma Dieynaba ko probléme bingel ngel wonno walla ko an natta yidde haalnam tan non Marieta franchement pour dire vrai il y a deux choses Yacine tottuma reliquat soit chèque ou espèce. Non, c'est déjà prêt. Bon, mais avant cela, je vous remercie puisque son building est un ultime. Quoi de nous comme dit et vous n'avez pas regretté. Moi aussi, je dis Dieu merci.
Mais pour router tout de suite, moi, c'est parce que j'étais à votre disposition. Bien sûr. Donc, j'avais même pas le temps de voir ma petite famille, ni mes parents. Donc, il faut que il y ait moi de consacrer, ne serait-ce qu'une semaine. Pas plus. D'accord. Mais il y a des familles et parents. Après, il va router. Pas de souci. Il n'y a pas de souci. Kisma, min kam dum ko non dido kaldar. Le reliquat est avec moi. Très bien. En espèce. Fenanende. Pendant 10 ans. Enfin, kadi routi affaire biddo, mais c'était pas wadani intéressant de trop ni. Mais il no weltin fitanu makotan. Et il a des fruits d'amour. Hakuna memako. Ko dum tan? Dum tan wana godum. Ko jeer an kaase kilam. Temin budo horsin ma no fewi. Medandi ko jeena baado safrima hawo selli. Sabu Allah e sabu sekilagal min hakkunde ma. Min haysa ndarandi kam hen sax. Ndar hen yumma na tampi hende. Jeena boyam sabu Allah. Rutoy dewgal ma. Min ada hawi trop. Min mi anda tan tijjal holko wadan may aduna no bayda tampude hen ni ande no jodere be dewgalam no ñin mi jodere ay dewgal ma ko dum tan de te kadi budo horsin ma. T'inquiète pas, je vais réfléchir. Wardum c'est pas trop méchant. Momi jewda ala problème. Ya wardum de sa wara dum tan mama welto. Mo yit wadde préparer tan psychologiquement pour so mi hito no jodorto mi ko dum tan wona godum mais je vais réfléchir. Pas de problème kay alhamdulillah. enen dindi ko yemen ko tijjal wadan ma ko ko talante mi dum. Tapé que no me acuerdo. Parce qu'il faut que tu me dises. Encore une fois, tu m'as dit. Ah, d'accord. Quoi? On va te le bailler, tu vas le prendre à Jalal. Zahra. Il y a des gars. Il y a des gars. Comment d'accord? Mbaa jungo ma ala hen mbi fof mbaa jungo ma ala hen ka hala bonka anda ko letade hala ma ay yasin min mi wina ma pejan keƴane e Zahra heƴane e yaro kanko kam haalaka mi anda noon ko ceeral walla o seeraka kono ko mi anda fof kam ɓeɗo haɓɓenimo bagageji makko mona galle makko yew walla ɓe ndiya mi yal ɗo gonmi ɗo walla ɓe ndiya walla yew ko kamaɗon faado yo moftan min mi winama al baba ko manar ko jol fof ɓe mbiyata ko mi winama tan mi heƴani hay kennoɗo e Zahra saka Zahra ɗo gonmi ɗo hande mi anda fof no mbami ɗeɗam mbami kono cuwowo e ɓundo aljanna na mbarne ɓuuɓi de on mboɗo moola Allah no mbaɗa min lokkoɗami wiya bana bon neeki no yaari joni no yaari ana yejji tam walla gonɗa koye hande kinaɗo walla min jeewo mi winoma so neɗɗo naate programme o wondi ko namdaki holi min jewandama wallahi andaka yew peeje ma tan yew andunoma fos dewgal janam ngal no fosiri galla mo ni aɗani mo pirtama noon nde de wala yew ba jungo ma ala hen haade babam tekkude mbimi foftinam gorko o serani mo hande serani mo janggo gorko o yaaduno koye dande mum eyi non fof laaɓi ceew mi winoma leggal ɓoyde ɗum e ndiyam wattata ɗum noga mi haallinama mbar ko jam eyyi ko jam tan an kalen haala ka nder ala probléme ko jam tan addimi waaw addimi tan ko arde haalande ma pour affaire am e Dieynaba par ce que min e Dieynaba min boyi min waɗi duuɓi sappo wona 10 jours wona 20 jours ko ɗum ɗon addimi pour mi ara haalandemo guurmen amen
ko ɗum ko ni haala ka woni eyi min nani haala ka kadi mi weltanimama sabu ni no mbaɗɗa ni weeɓani min ko haala ka yahata ko fof mi andano ko haala ka ko ni wayi kono hande mi haalanma ko ganduɗa iwata min ko gonga mboɗo yiɗimo de kadi mi yiɗimo gila a humananimo an kono hatta nde humanade yidde kam ɗanoto tan way kono mayata ne jiimomi o arti galle kadi ɗum findini gillam kono kaɗo haala kalɗa ɗo hande vraiment holli kam an ɓuuri kam yidde Dieynaba aɗa yiɗimo no feewi kadi ka joom galle makko aɗa suurimo kadi wonto dewtuɗon te kaɗo haala fotani addude probléme ma an e Dieynaba kono noon wuuri kono rufani so Allah jaaɓi ni no mbaɗɗa dañɗa nimago ɓorniɗa paɗe ma garɗa ha e nder gallam kalduɗa e yam vraiment ɗum ɗo ko gorago tigui mbaɗɗa ɗo minene ɓeɗo weltanima so Allah jaaɓi ko Allah wawnimi min inchallah rabbi mami daro hen fodde potmi darade hen de ha inchallah rabbi Allah waɗanma ko jiɗɗa ko jarama oɗo yettuma no fewi quoi vraiment di courage yafdami ñanden komin waddi ko quoi parce que no muusi kam trop parce que men wawa men ay ɗum fotani waddude menen gorko quoi eyyi ɗum ko haydara kala ko jiɗɗa ɓurete doole kala ko bettuma kadi wawma ko joom suuduma ka jiɗɗomo sa yiiɗi joom suuduma noon wonko ganduɗa sa yi ɗum tan alay saago noon wayata min felatama hen vraiment komi beltiɗo e ko mbaɗɗa ɗo ko par ce que courage dañɗa ha garɗa e nder galle mo o weeɓani vraiment inchallah komi yidde ɗum ɗon foof yiddugol Dieynaba so Allah jaɓi minenne mami holla komi dimo kadi komi julɗo mami daro hen no hanniri ndi so Allah jaɓi a jarama no fewi merci a jarama Wan Khalid an ko mbatta ɗo Kalidou min mi yiilima ha tekkel tayri kam gila subaka ha joni mbeɗen rewe beddaji tan mbeɗa yiiloma an wona an kaldanmi joni jiɗɗa koko yimɓeɓe kalata ko ɗum jiɗɗa gonɗinde min mbasa gonɗinde haala min jibinnoɗoma o Kalidou an wawi wonde cukalel toksel kala ko ganduɗa tan mbiɗata ko ma taƴa basi ala gila subaka ha joni ala foto mi yiilaki ɗiɗo beddaji mi awjiti tan ha mi sumtima Kali wona an kaldanmi joni kay alhamdulillah ɓaade nan ɗo jooɗi min mi hooti so hakkille ma arte yidde arde galle ma refta lawol garta
Allô? Allô, oui? Oui, ça va? Yero? Madame Sele. Madame Tampere. Tongon Dani. Madame Galaben. Et d'abord Galengal Darim, the Hebrew du Seda. Ok. Totam Bama. Non, quoi dial tout mi hani modu. Ok, so Bama arrive mbore salmina man fewi nani. Ok. D'accord, inchallah. mais ko woni ko hadma yettade nder abdo ko ɗon jottomi mi yahani hay nokku to darimi ɗo moƴƴi. Ah bon? Oui. mais a faami donc koko wuurino tan mais rufani ko wuroto ɗon han rufa. et en plus ala to yano arti to wonno donc ko min woni joom galle ma. abda a funti hoore ma. Ah bon? Bravo maintenant ko jinnoɗa fof hande a dañi yaltinde kam galle joom gallam to yero a dañi ɗum mais abdou mi haalanma kongu nana e hakkille ma o abda aduna o fof hande so ala gorko an goto heddiɗo min Zahra Cissé mi resatake so tawi tan ko an goto heddiɗo min Zahra mi harmini gorko. Ah bon? eyyi sa sikki noon somi yalti to yero mami rutte maɗa a funti hoorema ɗum ɗo moom hoto miijo ɗum sa e hakkille ma ko ɗum kalantoma mi ganda ɗum. a weddimo nangue ɗore abda nangue ɗore yo ɗoraki ko kalumami ko ya wattumi hakkille ma ok. majjere komi mbewe laaci tu m'appartiens ma artu ha ɗo tawami ɗo. Zara